Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko alkames balɗe jeenayi e lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego ruɓindo mon jaydeji arti gam tongande on koɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi cakti e nde ɗo ñalade. Jaydeji kewɗi garti e nanallaji ɗiɗi ganduɗa ɗi jowotima e gargol omo ganduɗa ka wonde ɗo hoorejo lesdi Sénégal Macky Sall ɗo e nder Sénégal. Gargol mum noon hina wayno tigui tigui jaydeji ɗi dawi hen e oɗo subaka ha taki jayinde La Tribune windi ko candidature au secrétaire général des Nations Unies après avoir exprimé ses réserves. Diomaye changera-t-il de posture? Aɗa andi de alhaali o yekkita ngam omo ganduɗa ka woni Macky Sall de hombo foɗodire jappere goomu gendiji aduna woni organisation des Nations Unies kam Macky Sall jiɗɗo won secrétaire général on ɗon goomude e ɗin ɗon jamanuji keyniɗo lesdi Sénégal hande woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wota tigui ɗo hofno hen jungo mum e si woɗɗo fotno hen. Jayne de wi noon noko hande Macky Sall omo ganduɗa hombo wiya hombo ara nder Sénégal ma ɗum tak Bassirou Diomaye Diakhar Faye waklita darde mum e si noon jaggirana omo ganduɗa ka woni Macky Sall ngam ƴetta nden ɗon jappere noon tigui jayde La Tribune windiri ɗum Diomaye changera-t-il de posture pour soutenir Macky? Ɗum noon ko ɗum namdal ngal ganduɗa de jayde Tribune ñippinde e si noon omo ganduɗa ka woni Madiambal Diagne de kam tigui werri on ɗon kabaru wi omo ganduɗa de kam woni Macky Sall de hombo ara Sénégal e si noon ma yaha toon to Gambie. Ɗum noon wadde noon tigui jayde windi ɗum Madiambal a annoncé la visite prochaine de l'ancien président à Dakar et à Banjul. Omo ganduɗa noon kam wonɗo hoorejo lesdi Guinée Bissau tawa inde mum ko Oumaro Sissoko Embalo kam tigui yahi hen kosɗe moƴƴe ha taki hino wayno ɗum noon ma ɗum hanto ma ar Dakaru e Banjul e wiide jayde La Tribune. Jayde Révélation windi ko Macky Sall discute avec Diomaye Oumar Youm au cœur de la médiation hino wayno de e on ɗon jamano mbo tolni ɗen Macky Sall hombo foɗono heynade goomu gendiji aduna woni candidature à l'ONU. Jayde Révélation wi ko Macky Sall de hombo layɗa e omo ganduɗa ka woni Diomaye Diakhar Faye. Ɗum noon omo ganduɗa kam yahata hen ko moƴƴi kam faɗɗi faɗo mum hombo fewno hakkude Macky Sall e Diomaye Faye de ko Oumar Youm kam jogui meslal mum de e boreji mum hombo ñewta hakkude nde ngam ɗin ɗon batuji ɗi Macky Sall jiɗɗo heyno ONU waɗata kame Bassirou Diomaye Diakhar Faye keyniɗo lesdi Sénégal e wiide jayde La Révélation. Jayde le Parlement kam windi ko situation politique, économique et sociale au Sénégal, cette noblesse républicaine qui coûte cher hina wayno de ko yowati e alhaali politique e nder Sénégal e si noon dañal e kisal e ɓamtare woni économie e si noon ballodiral e nangodiral de hina wayno tigui tigui ɓeɓe gandanɗa heɓe daari gam wonde e nder laamu de hina wayno wot koɓe jakkata hen ko heewi e wiide jayde le Parlement. Jayde nde ɓisdi hen wota hen ɓe gandanɗa de tigui tigui gam heddade nder laamu ɗum jarani ɗumen ɓurtude wutte mumen ɓe beñamo ɓe baklitamo saabu si ɓe goni ga ha ɓooya ɓe tokoɗo goɗɗum saabu toon ɓuuri wel e si toon ɓuuri ɓuuɓ e si toon ɓuuri heew koppareje. Ɗum taki noon hay si tawi woto mo gonduɗa hande e nder politique si janggo waɗi si tawi natti jogo ko takata ko hina ma weeɗa place e si noon hina ma weeɗa joɗorde nde ganduɗa de haɗa hen daña koppareje e ngaalu hina ma jarani eggude tawtoya omo ganduɗa de kam tigui jogui mbiɗen ngol ɗon kuɗol bindirgol beɗatgol ma place e si noon beɗatgol ma joɗorgal ngal ganduɗa de haɗa hen wawi dañ ngaalu noon tigui jayde le Parlement windir ɗum wadde si ken ƴewtidima hande a yiyat ɓe ganduɗa heɓe golduno e Ousmane Sonko de jogui doole e nder laamu hande de ɗum usti de hina wayno ɓe dogui ɓe keedoyi sengo wongo wadde wayino ko jayde le Parlement wi de ɓortude wutte ma beñamo dagui heddade e nder laamu de won hewɓe ɓe ganduɗa hina ɗumen ɗum jarani. Ɗum noon ko ɓiɓɓe Sénégal tan dañata hen caɗele e si noon kamen ɓe hetɓe e landaji politique haydara ko tawata ɗumen hen e wiide jayde le Parlement. Jayde le critique dawi ko e koppareje kewɗe ɗe ganduɗa de heɗe potno ƴetteɗe naɓe e guure dowri gam ɗe daña doyam woni électrification rurale hina wayno de jayde windi ko affaire des 37 milliards de francs CFA et de la quittance de 918 millions CFA. L'Espagnol José et El Hadj Tala Diop toujours
introuvable hina wayno jayde wi ko yowati e capanɗe tati e jeeɗiɗi milliards ɗi ganduɗa ɗe hiɗi potno liggore nabde ndoyam e gure dowrije ɗe e si noon ɗereji jaltinanoɗi gam hollirde noko ko tolnoto e temedde jeenayi e sappo e jeetati million ngaji ɗi ganduɗa ɗe ɗi mbaɗama hen taw noon ngol ɗerewol ko ɗum ngol hollirta jayde nde wi o mo ganduɗa ka woni ɓiɗɗo Espagne e si noon tawa inde mum ko José wiyete kamen El Hadji Talla Diop ɓiɗɗo Sénégal de kamen kam ha joni hay goto wawa ɗumen tek yitere ɓe majji mes merew jayde nde noon lamdi ko où est l'agent judiciaire de l'État hina wayno tigi tigi de jayde lamdi ko o mo ganduɗa kam darani laamu gam ƴewde kopporeje e ko yowiti e ɗum ɗon taw noon hina yowi e cuuɗi ñawirɗi kam hoɗo ɗum tan jayde nde lamdi e ɗerewol mum adanol jayde Le Soleil windi ko consommation de l'eau en sachet gorgé à haut risque hina wayno de hande ɓiɓɓe Sénégal ɓe ganduɗa ɗo ɓe tolni kala heɓe jara ndiyam gonɗam e sasaji woni mbusuji ndiyam de hina wayno ɗam ɗon ndiyam de haɗam wawi addu caɗele mawɗe yowati e cellal ɓalli noon tigui jayde nde windir ɗum une étude de l'UCAD portant sur 50 marques d'eau en sachet révèle de graves défaillances sanitaires hina wayno de toon to duɗal manggal guinnirangal Cheikh Anta Diop de ko tolnoto e capanɗe joyi e sasaji baɗatɗi ndiyam ɗi naɓama toon tawa noon galleji liggotoɗi ɗam ɗon ndiyam ɗi jiida de mbiɗen ƴeewa ƴewtinda ko tawa ko e nder ɗin ɗon mbusuji ndiyam de ɗum moƴƴani e cellal ɓalli saabu noon gonɗon witto e gonɗon tefo e mbusuji ndiyam heede holliri ko kala jarɗo ɗam ɗon ndiyam de haɗa wawi dañ caɗele e cellal ma ɓalli jayde ɓisdi hen ɗo e Dakaru e si noon toya to Mbour temedere mbusuji ƴeewaɗi kala ko tolnoto e capanɗe jeetati e ɗiɗi de ƴeewama ƴewtidama e si noon ɗam ndiyam ɗam gonɗam e ɗin ɗon mbusuji de ɗam moƴƴani ɗam fotani yare e wiide jayde Le Soleil wadde yonti hande mo kala reno ɗin ɗon mbusuji ndiyam jeeyeteɗi e beddaji e wiide jayde Le Soleil jayde Vox Populi de windi ko après les négociations avortées avec l'État les syndicalistes maintiennent leur grève générale de ce vendredi hino wayno tigi tigi de ɓeɓe ganduɗa kamen liggoto e laamu taw heɓe goni e syndicat ji pottunoɓe e laamu ngu de joɗotonoɓe e laamu e si noon waddunoɓe e batu laamu de te ɗum hantaki ɓe nanadirani hino wayno de kamen ɓen wonɓe e syndicat ji heede ɓe mbi kamen kam heɓe dari ɗo ɓe darinode o ɗo aljuma mbo paɗen woni janggo de sa renaki hay goto liggotako e nder lesdi Sénégal saabu noon ma ɓe jah grève jayde yiɗe wi ko hande de woni battanol gol gandanɗa de laamu hungo joɗota e goomuji syndicat ji woni central syndical uji mawɗi gam ɓe nanadira si wonani noon de mbiɗen hina wayno e nder lesdi Sénégal de ma liggey sattu hen dagui gréwaji e wiide jayde Vox Populi jayde enquête arti e caɗele ɗe ɗe gandanɗa kamen ɓe rematɓe maaro e nder Sénégal de heɓe ɗe jogui ina wayno noon jayde windi ko production importation compétitivité le casse-tête du riz local hina wayno de e maaro koko ganduɗa koko sodoye caggal lesdi hoko adde e nder Sénégal e si noon e woɗɓe yeyatɓe maaro adda koɗo goɗɗum taki noon remoɓe maaro nder Sénégal de hande heɓe guuri gurdam musɗam e si noon caɗele mawɗe saabu ɓe jeeyani maaro mumen ɓe dañani ɗo ɓe jeeyi ko hina wayno de e on ɗon jamano mo ganduɗa maaro remako ko e nder Sénégal hay goto sodani ko de Sénégal kam a bona tigi sodoya maaro caggal lesdi omo ko adda e nder Sénégal e wiide jayde enquête gasdirten ko jayde La Libération saabu windi ko prolongation de l'enquête sur la série de braquages armés à travers le pays un suspect âgé de 74 ans tombe hino wayno de e bat boneji wonɓe e nder Sénégal de heɓe petla yimɓe heɓe loppita jawdi mumen e si noon heɓe lappa heɓe ngaaƴa ha ɓe mbawa bifto ko yimɓe ɓe jogui ko e ƴewtidagol dadiɓe ngol de taki woto hen nangaɗo tawa ko nayejo on don saabu noon homo dañi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi e wiide jayde La Libération jayde nde ɓesdi hen caggal de Seydi Diallo nanga toon to Touba omo ganduɗa kam woni As Sow taw homo lolliri Bayel Sow taw duuɓi mum hiɗi tolno e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi kam de nangama toon to Louga taw noon homo jilla e ɓe ganduɗa heɓe jilla natatnoɓe e weewuji heɓe ɗumen petla heɓe loppita coppéraji mumen e nder Sénégal e wiide jayde La Libération bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o